bon mi yidi mi wor wa ngam min il faut tay mi yoyo min tan do yima yey ban en yey bo invite yo ngama aya wa yo mi do ta invite am il faut qu'il respecte ngam jur je burete saman burete daraja burete kormi mi do invite am be do respecte en yidi ando to a invite am do respecte na mi do respecte ku ganje mi do wa chere jaro kayam do he ai ha invite am amini miza jamais si jojje mi do yimaro ta anuma go do mi do yona go wara arrange na yam do e ta anuma bo dum go do ndo yimana yam men do yimaro wori am e mi wema bo min on tan gimo wodi do dunya e mi wema bo ayir da gimi am e mi wema bo ayir da eli yousouf dole non ayir diam ayir dayam na an wadi himbe anji mi din dia fawi koste ma wari am woni a waddi wunde a wimi wadane do e mi di a respecte am o mois mi di a respecte bulo am a respecte am ngam ko moy fama do respecte am ngam min mi do respecte ku gala to a respecte ta am ta wara mi woni ta yin vita na ngam sunkon ma wadi mi do wada haje non na ngam sunku won ma bo wadi mi wadi estijoji mi do woni do laaro talanje woni ha hore am alla on visidum hokki am na goddo e na ngam ma wadi jama'are do bi andi yousouf de ta respecta time time vita ngam milari on nungar tira kuje gimi do do selba ha do warta bana gari kechum yo do hunde ku galan warta bana gurdu debo ndika mi loro ba on ndika min be ma en kasa min mi jodo ha ko yam an bo a jodo ha ko yam wala babal jemi yayi wala belengol gimi jemi nanai na je jutta je ko sali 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 me e jotta bo to ayi yarum continue dole ma sa respecta ku galan to a respectata ku galam ta invita a invita yam fotan a invita yam fotan buri ma jurdo invita yam mi to kata ko je lestate se a fam e mi ya darna dum bo nam to continue banni a andi mi wulata ko moy min ka e andi diga mi do wada pisar yam do rezo mi do wada pisar yam do ngam mi do mari droit je mi do mari papi yam ngam mi wolwa ko mi mari haji ham do respecta ko mo to ngam gal ko ti am to respecte ko garam ta te fa to ngam ko kunti